Fof koɗo ko émission baɗo chaque dimanche à 20h sur la chaîne Rapplar Innovation. Mbaɗe abonné mbaɗon partager Rapplar yaari yeso. Oui, salamu alaikum les gars, on calminama goto fof inde mum yettode mum dendagal jeeɓo seno Rapplar Innovation eɗen kadi tamit émission men fof ko ɗo amin calmina kadi dendagal jogorɗo yebde ɗum c'est Blende Boys respect. Yeah, assalamu alaikum. C'est Blende Boys officiel. No King Dewini amin calmina kala jogorɗo yebde émission voilà e cifro scène men biyeteɗo Rapplar Innovation. Boyji Blende fuɗɗini ko janvier 2018. Oui, au début wonno ko DG Boy Pular hade yimde kadi tamit ko yidde nde adi quoi min pijir ɗum e temps dabɓo. Oui, min ƴewno instrumental min pije hen temps dabɓo alluwa tamit min mbaɗi séparé min jami Fouta kanko fayi Dakar nder mun gartumi ɗo kadi tamit tawimomi Dakar quoi nder hen nag min puɗɗi prise min mbaɗi Dakar répète min nanni toon premier sound amen ko toon min prise ɗum studio Barham. Oui, ɗon fuɗɗori nab guilen wonno minen ɗiɗo hamin jiiye réel talent kadi tamit kanko no waɗatno enregistré omo yimum mais souvent kadi minen gondi leegal min mbaddata no ferkante sah mais soɓe pijori ɗum kamɓe ɓe jagguirima rek aɓe clashodire kamɓe clay maɓe ɗiɗon mais mbeɗa heɗorno hen feewi quoi jour goto no keɗimi hen sound makko goto nden kam ko sound makko quoi kanko ɗum o jagguno eyyi après affaire o tuusi kam tamit tawmi ɗo e yesso tawi ko ni o fuɗɗori o fuɗɗima wayini so gomi hoore makko kadi tamit ɗo e yesso kamit on wawi wonde hen goɗɗum comme ça hande no wayni quoi omo wawi ko waɗata ko nder hen min kaldi o arti o bokke kala he min gondi 3 personnes caggal mum kadi amin jogui yimɓe amin ganduɗa hoorema minen gondi jamma e ñalawma minen pewjidde mbaddata foof comme hande no mbirten staff o ni min meeɗa sertude guila 2018 ha joni minen gondi yo ko noon ardinaki fuɗɗori ko Boyji Blende. Oui, Boyji Blende tamit au début ko noon fuɗɗori koye programme koye mixtape o watta Blende Boys. 2022 oui 2022 2018 ha 2022 après watta Blende Boys mais ba léegi sound ko clash. oui insani moom jaggumi hen ko refrain o quoi on sound noon ko min e Ibro janvier 2018 ko classe o wonno classe kadi tamit bannoɗo yaatu quoi classe tout le rappeur kadi no pamirtani rek sa ari nokku mo gandanɗa hoorema ɗo aɗa yiiɗi hejje ɗo an andi no jiɗɗa heƴirde ɗon quoi no jiɗirɗa foof wona noon mbaɗirta kono rab enen en heewi gara rek saabu ko hay goto jeeya a arat tan mbiya kollira hoolema min woni ni min woni na ko noon tan wonno min mbin ligguey sawna premier sawna men clash min e Ibro refrain o tan jaggumi hen insani sa cikkumi Blende ko dow ƴellitare ɓamtare oɗo rabbro ma heɗe ndeɗo saare. oui refrain o ko ni wano nde yalti nde rek min ɗeyri kadi jogade hen yidde kadi amour quoi saabu no wawi wade foof heɗama hay soko seeɗa yidde nde ɓeydi hen ɗi tawji kadi côté esprit o a forçat ha wawa arde hakkille ma normal mbawa hebde ko jiɗɗa ko au début ko noon wano nde min prise premier sound nde min ɓeydi kadi ko yidde eyyi min mbaɗa yana immo ha Allah waɗi yetti moment goto tamit ko direct rek dow rek less ala eyyi niveau on ɓeydo montude rek souvent au début a yima ɗo son hande o feewa jima janggo wasa fewde ɗum heftima amin quoi mais min tolnima ha woni mama foof ko ma feewa rek kala garɗo ma ɓuuro goɗɗo o quoi ɗum noon ko temps o tagui ɗum e ligguey o kadi namdiri noon wayi 2020 2022 10 titres GG kade manam Blende from gandal ko dokke wonno base o e noon min ƴetti yidde gonɗinde from gandal ko dokke woni komin gondi ko dokke min ƴetti premier projet amin min mbi ɗum gonga gandal ko dokke GG kade o woni gonga gandal ko dokke.
ɗin tawoji fof min ngala staff ala amin jogui staff sa ko mélangeur won min ngala e ɗiɗon tawoji saabu nomin gondiri ni goto fof ene joue ko foti joude ko rôle mélangeur o min ngalani min mbaɗani tannu ko o woni mélangeur kono minen amin jaggi koye amen minen arsaji kala momin daari ni ko mélangeur amen quoi saabu komin poti wadde ko min mbatta ɗum minen tan kala komin mbaɗa mamin kalde hay son so liggama avant pirisede minen fof mamin joddo min mbadde répète min ƴeewa ɗum no feewi walla fewani à part ɗum noon kadi concert aji e ɗiɗon goɗɗi minen fof ala ɗum hen kala mabɓe tan biyaɗo nani ene wawi hedde ɗon to mélangeur heddanno ɗo min mbaɗani noon choisir hay goto woni mélangeur kono min jagguno kadi tamit kamɓe fof ko mélangeur uji amen quoi kadi komin staff goto minen gondi ñaldar kirdar mbaldar haydara ko humpitiraɗe amen hay ligguey ko minen liggitto ok Blend Boys wonno ko 3 membre goɗɗo insani hande o ala ɗo quoi Allah waɗi omon caggal leydi Allah waɗanmo jaam to woni to tamit respect pour kanko Ibro oy DG tamit arin hen ha mama nanɗon acci no nanirani kadi ko noon quoi DG acciɗani ɗum natude yidde walla haydara heddoromoma so hoddirama ya waɗ hunde rek walla so hoddirama ya heɓ hunde tan a heɓat ɗum kono so hoddiraka kadi tamit nde hoddira nde so yontani a heɓata ɗum wadde aɗa wawi wonde hunde gona hen ha cikka an ko ɗo battintoɗa taw wona ɗon battintoɗa quoi eyi ha joni amour o nanɗon e heddeyam kono kam ko wiyete kom acci ko noon woori eyi imma hitan kadi gaccumi wone goɗɗi ɗi moye lol dal mbaɗa comprendre oy ko ɓurata wawde nannade dal ene wirteni hewɓe ne wawi taw en kumpani kono kam wonɓe ganduɗa kadi kumpaka ko holko tagui DG acci saabu DG a gaccugol mum koko betti hewɓe ɓe padanomi ɗon mais tamit kadi minne kadi komi kalfaɗo dal mbiɗa jogui yiddam ko gonga mais yiddam nde tamit ene waɗi woɓɓe kadi ko ɓen kalfi kam mbiɗa wawi souvent mbiɗa wawi abbitade yiddeji mabɓe eyyi mi yinno rap gurmi hen gonmi hen ha Allah waɗi tamit gaccugol ngol yontima acci ko probléme ko côté famille dal famille am natti yiddem waɗa ɗum mais taw mi wawa wadde ɗum tamit perte famille am e ɗiɗon quoi wala ko affaire mettuɗo gerde noon ko affaire mettuɗo gerde an gandanoɗa hoorema souvent ƴettanoɗa ko refrain ɓolo a paari hen walla souvent jagganoɗa ko couplet goto a paari hen jeehi ha woni joni an ko a windat 12 mesures bindita 12 mesures dutta fawa hen 8 mesures refrain affaire o watti mettude voilà ko à chaque fois saɗa woni hunde ene foti jangguindemo hunde quoi e nder hunde nde gonɗa nde ley souvent voilà e nder kala mo gonɗa wadde carrière wadde son uji solo à chaque fois rokkete hunde quoi guila e nder Blend goto amen fof nde liggo son uji solo voilà min meeɗa miijade ceeral kam min meeɗa sikkude minen kam mamin ceer quoi taw minen fof min dendani hamin jettini rabo fof to yetti ɗo voilà no wima accugol makko ko betti minne ko noon bettirimi voilà mais mi taw yidde mabɓe nde e yiddam nde so renti kamɓe ɓe goppi min yidde mabɓe nde so renti tan amin mbawi ɗum nawdude hayso tawi kamɓe ɓe jimani par ce que so mbeɗi yiyaɓe saram souvent jiyannomi ko saram soɓe continue wonde saram ma rokkam wawde miijade hay koɓe miijotono kam wawa yimde ɗumen eyyi par ce que sa won yimɓe so gondi il faut ɓe gandodira nice ɓe jokkodira à chaque fois yakata ha ganda ko woni maynoɗo ganda kanko holko ɓuurata yidde holko ɓuurata sohlude tout an a yakata ha ɓooya wattat wawa ɗum wadde hayso haalnani hewɓe mbi Real Momzo kanko kam eɓe cikki kanko wawa clash walla wawa wadde goɗɗum etc kadi soɓe duttima caggal seeɗa maɓe taw Blend kañum ene wurno hardcore nice te on hardcore Real Momzo no hen bokkuno wadde wona ronkude wawde sa yeehi ha woni carrière solo rek il faut woda to ɓurɗa basade a wawa ƴettude tous les côtés a wawa abbitade kadi e banggueji ɗi foof a abbitto e majji kanƴi foof à chaque fois mais direct a wawa nawdude foof quoi woda tan to ɓurɗa ƴettude nawa ɗumenne à chaque fois aɗa arta ko heddi ko Real Momzo ko polyvalent ɓe wawi foof voilà donc woto padam banggue goto yo padam banggueji ɗi foof voilà kala artiste mo jiiɗa kadi ne jogui lawol mais hatta kanko ay laal feppu yamo ganano non wata noon min somi ligguima liggey
gila no wano départ ni mbeɗa heppa koɓe nanata liggeyo hay so tawi jomum ala ɗo jaranat kam aari serde mi envoyé jomum fodde ko liggimi kom tegan ɗum e bid he nice voilà min no wano ni ha joni ko noon continuer quoi voilà ko ha joni somi liggimi ligguey tan ne ɓuura weldemi ɓe keɗo ko liggimi ko guila suwa yaltude mi wawa suddeɓe liggeyam quoi ha yalta par ce que ko staff kadi wawa on gandarma wawa wonde mi wawa ɗum wadde voilà ko alani neɗɗo kala ko dañi kadi yettata hen Allah quoi kadi no wayno ɓe jinomi guila départ ha joni ko ɓen jiimi wadde min mi wawa tinde goɗɗum ko kewata caggal am par ce que ɓe gondunomi guila depuis le début guila nde beele nde sosa ɓe tawmi hen voilà e tawɓemi hen ha hande ko ɓen keddodiɓe te ko min ko ɓen goni yimɓe ɓe ɓuurmi andude kadi ustaki kala ñalawma ene ɓeydo ko amin yiya kala ñalawma ene ɓeydo ustaki fotina koye ɓeydade yo padam tous les côtés bangeji fof yo padam eyyi bangeji fof yo padiram toon non min rap pular ɓurmi wawde heɗade rap wolof mbeɗa wawi wiide ni mi hettako ɗumenne quoi à 100%. Rap pular gadimi heɗade ha joni kadi kañum ɓurmi wawde heɗade mo ɓurmi wawde heɗade hande min mbeɗa heeɗo foof min komi côtéji fof mi heɗoto quoi kala jaltinɗo mi heɗoto hande o mawɗo e tokoso kala jaltinɗo mi heɗoto quoi voilà rap pular nana yaha en même temps nana ɓeydo mino awi feran a wawa wonde fer hono sa wimaɗo goɗɗo mino voilà min mi ɓooyi wiide min wonto yitram fawi en même temps wonto jimmi yettade ɗum tagui souvent mbeɗa puusa haɗani ɗo ɓe jogorani hadde ɗo way kono escalier ni fayi ko dow goto fof e suwa mum quoi ko suwa makko kadi ko forme ko wona kadi tamit o wawa ko heddi ko kala nodduɗomo e classe o notima ɗum ruhade mum mbeɗa laaɓa ɗum quoi mbeɗa andi ko polyvalent omo wawi côté ji foof hedoro kadi goto fof ne jogui suwa mum quoi systéme musical mo waɗato ko on yiyata hoore makko eyyi ko on yiyata hoore makko quoi kono min kam tellement to noddiri fof to hendu yaari fof yo yaaru toon mbeɗa fadi ɗum saabu mbeɗa andi réel woni min woni réel kadi no mbimami ni guila fuɗɗi ha joni belende hay goto meeɗa telde tan liggo banggue mum waɗa ko weela quoi kala komin ligguey walla kala to mbawɗa joñade ko ligguiɗa foof ko ma kollita ɗum yimɓeɓe kadi tamit somin kaldi min pamodiri komin jiiɗi wadde ko kanko jeeya hoore makko so tawi kanko wonani min ɗo hande kanko yimata mais ko yiiɗi wadde ko wona ɗum o waɗa hayso tawi on musique mo waɗato ene weeli mo normal ne weeli mo e ko suwa makko kadi tamit minen kadi amin jogui hen yidde quoi kadi tamit won yimɓe kadi gandanɗa hoore ma ko yimɓe mo tigui ene jiiɗiram oga côté ene jiiɗiram oga kadi wadde ko foof foti wadde quoi côté ji fof no wimani ko polyvalent hay goto hoto fammo wonande e on musique rek eyyi blende nanɗo samani mayani ha joni nanɗo oui conseil avant tout hadema wadde hunde o ri neɗɗo ne waɗa tan mbaɗa quoi yaro ka jiɗɗo ɗum kadi ka tarbini ɗum quoi pijira ɗum no fewi ɓurɓe kala kaɗa waɗa tamit yo won gonga e ma gandana ɗum ganda ko mbatta ko woni holɗum kadi so wiyama bit ganda no poɗɗa dogirde makko côté esprit ganda ko poɗɗa esprit ade ha jeera nawde studio jaaha wona wonnde mi esprit mi tan yomi ya studio mi weddi halisam e mere taw son moylol c'est normal début o ko noon wayata kono kam kala natowo hunde yo natir hen amour e pellital tamit hay goto wonande mbeɗa yadanno e oɗo rek nana waɗa ɗum ɗo mbeɗa pourquoi pas mi naata hen taw ande natta hen nanuma hen tan ko o mbeɗa yadanno e oɗo naati hen yo wone amour pijira ɗum ha ganda ko mbatta ko woni holɗum eyyi min ɗum woni conseil ame mabɓe quoi kadi tamit respect voilà erreur ne woodi erreur mi sikku ko erreur conseiller ji ɗi woni conseil o ko waɗa conseiller ɓe holno neɗɗo yaltina premier son makko yalti falayi nice heɗama poɗɗa wiidemo ko ɓeydu golle mais a fotani conseil demo
an e ɓurɓe mo gollude poti golle sa conseille muɗum a bonnimo woni holɗum kanko hankkadi nam ko ɗo no fawoto yitere makko o wonta gollade ko moƴƴi par ce que o darata ko ɓurɓe mo golle kanko e munen poti golle makko boni so neɗɗo golli addi kala ko golle ɗe peewi wimo yo ɓeydu golle par ce que ko ɓeydu golle tagamma yettoyade to ɓurɓe mo jettaki donc ɓeyden golle quoi il faut ko gollen nagisement ɓeyden golle ɗe ko ɗum wawi yettindiraɓo nokku mais so tawi voilà mbeɗo haaɓe ɗiɗo dumunnaji foof an sa ari hande a wi an ɓuuri kam haɓede sa ari hen dofodiriyat taw ko goɓɓe ɗum noon ɓeyden golle quoi bisa min de yiyanda mu ngi dox de instant ni moom nice quoi sabu gudde kaynaji ni liggoo heddoroɓe ndeciranɗiɗo temps uji quoi kono tamit kadi ko noon quoi artiste kadi tamit a wawi wiide ya wone milieu o toujours alay saago ndecca kadi tamit wona liggade amin jogui minen yakare amen to amin gandi tigui deƴƴideɓe ko wona haydara quoi sona liggey saabu koye mouvement o min goni amin gandi no foti liggorede wona tulta rek aɗa yiiya tamit waɗi ko mamaji mum artiste moom mo yimɓe foof keeɗi sa deƴƴi rek wonko tagui deƴƴuɗa quoi kadi tamit amin jogui hen yakare ha joni quoi respect pour kamɓe foof non ɗo e goto nan dow goɗɗo kadi tamit wona minen amin toñaɓe sa andi hajuma rek añmeɓeɓe a yawat yidde ɓe keftinaɓe quoi walla taw goɗɗum kadi so ndendi golle foof ko noon wayata quoi ko kiram walla goɗɗum classe bonani classe koye game o jeeya ɗum somin keeɓi ɗum amin jetta hen Allah quoi oy mais nak e dow gueɗel classe ndiri e dow respect ganden to gonɗen ɗo woni holɗon quoi ville o woni holton classe ndiri en kalena cadre rap rek mais du dara way son o tinama partout kamɓe koye mabɓe kala mo min classé son he tini andi tigui min classé ɗum mi wiyatama ala par ce que mbeɗa andi nde laabimi ceer mais mataw ko classaɓe ene waɗi ɓurɓe ɗumen sohlude eyi aɗa andi aɗa itta ɗo hunde aɗa rokka neɗɗo taw ɓurɗo ɗum sohlude noon sarma jooɗi ko noon wayi wona classa ko jooɗiɓe ɗo ɓe ɓuuri sohlude mataw ɗum tagui kamɓe fof ɓe ƴettiri classe o Bell and the boys from Casa gandal ko doke sa salima jabka bonnonede min ɓurma fo mbeɗa pari saɗa pari arda pen réel ko goto nder ndeɗo falde sans o inde ma pousse jamma goto min katma ɗoygol miijo fewni big dene kiila bit hey king dg ko min galle mon koko boni ha boni toon jakoraɗo ko wonti paare yo woƴoyade saka yettuyade neɗɗo galle mon sagginte min ɓurɗo forte o nanguirtem wona ɗo ko fo min ɓurma kolo goto ma sans oubar galle jamde min cohli bafe acuraɓe gonta suudor rukuji mon so ndenti gadde doole mon acuraɓe nattitama natti kon aysa mami dillir rap ha camon kila kala bic min goto woni bamon mami fijir bid ha ganon pour mi jogotamon jalte dappon nan soyno pour yidi yidem mbeɗe dow miijo ma wawa yettade gar dogde yam joni garon ngal to koyɗeje puɗɗima lartade min ardi ga ardi to woni bammum kal emskom bamma min elmini ga nattoyto e nder mon ala hen tursɗomi jabade ala ɓeydima ŋabade mami elmino ndiyame dow sabunde boɓanato fo mi hada ɗum amde paddal na kamɓe fo nattina jangde min wino ɗum saɗa pari arda pen mais ko mimam ko rek gaccugol koye on mama quoi vidéo o yaltu rek e nder on semaine woni gaccugol am e tamit kadi ko minen fof gonduno way kono mbiya caali ni rek caali sandu wotoru yani ani waɗi ko manki waɗi alay saago min jotto min jewtida min mbawa fewjidde kadi tamit min mbasa hokkude woɓɓe ko jiiɗi ko e ɗiɗon rek so tawin tan ko rap min cala min dappanno ha mbiyen yoni mais kadi tamit on saaha kadi amin jogui blessé e ɗiɗon ko hen min gonno e haltude entourage amen min ƴeewa kadi holno min potata yarude ɗiɗon quoi on mama rek taw mbeɗa acci rap eyyi ko waɗata ɗum ko gandodiral
sa yi tan aɗa haala ko neɗɗo aɗa jaabo e neɗɗo e ko suwa haalde ko andudemo minen fof min gandodiri par ce que goto fof ene consomme rap goɗɗo en andi tigi goɗɗo holko raɓata e hol point fort muɗum et tout donc aɗa andi tigi sa memiɗo tan a jaggoyamo force ko ɗum amin gandodiri goto fof ene andi goɗɗo eyi noon foti wade sa so wawi noon hawnor en tant que say fof fotino gay mawɗi fotti ɗon goto fof paranat goɗɗo o quoi noon foti wade goto fof paranat goɗɗo o pour wadde défendre hoore mum wadde défendre ga mum tamit ko foti réel mamso asbrain wan bala toji tigui général balde ko noon way ɓeɗon fof kawri faratan ko ayan say fof way welde kadi tamit tellement onon fof félicitation quoi félicitation affaire o dobno onon fof on tigui nice noon foti wade quoi so wayan noon moy lol kam jam tan real ala conseil mo koka mum quoi so minen gurdata minen ñaldata minen mbaldata fof ɗiɗon fof minen gondi quoi kono wadde kala conseil mbawmi tottude mo ɗum mi haalima haalani omo andi holɗum fotata wonde quoi insani moom ko kanko caggal ñaganademo jaam gurnam e celal e battane moƴƴe e juude balɗe ɗiɗon fof quoi o kam kadi ko yiɗi ko so wala probléme eyyi min gandodiri minen fof min ɓoydi caggal ɗum noon ko côté game o quoi game o hande kanko wonan min ɗo blende wonno ko 3 élément jimannoɗo mo voix mum heɗeteno mais hande yeehi ha wonti kanko goto e kadi tamit ko wonti kanko goto ko ha joni minen ene waya amen ko minen tarɓe fof gonɗon ni saabu omo yoni min quoi omo yoni min ko wiide tan ko tinnare rek omo tinnino yo ɓeydu tinnare o anda blende hande kanko woni ɗo quoi kanko woni blende minen min caggal makko amin gernamo gueɗɗe yes voilà mbirnomi ni no mbimami ni tan yimɓe padiram tous les côtés min ko tous les côtés gardanmi quoi mi ardata ha côté goto eyyi ɓurdal mi wasa bettudeɓe kam mi wasa bettudeɓe hay soko seeɗa yoɓe padiram côté ji ɗi foof mi ardat côté ji ɗi fof mi classat voilà mi toñat mi haɓete mi welnat fof nan toon yo pat fof e nokku to woto padiram côté goto quoi en fait ko yidde wiide yimɓe rek yoɓe mballu artiste aji ɗi quoi ko ɓuuri wawde waynorade yo mballu artiste aji ɗi par ce que sa daari ɗo affaire on defi mettude tous les côtés artiste ko maaki waɗan hoore mum concert waɗan hoore mum fof quoi donc il faut ko wodata ɓe jaggani artiste aji ɗi adama yidde juge neɗɗo il faut ko wodata mballuɗamo kettanamo e on côté voilà milieu o machallah mais ene manki on côté donc yoɓe ɓeydu affaire o yo mballu artiste aji no feewi ouais ok ko noon wadde on calminama onon fof on beltanama tamit min beltima e émission he quoi ko tamit à part ɗum noon min calmina tout le rapport MG mbiya respect aɓe gacca hakkille kadi aɓe jarlowaɓe jaafoɓe yafnoɓe wawi kadi tamit ko wiyete ko gatsa ko wiyete ko eɗen ndendi gollal ngal quoi woni côté en poti jaggodirde adara ala hakkude men ɗum ko fijirde jalleɗe ko mama oɗo gonɗen hen quoi goto fof Allah andi holgoni battane mum wadde jonnen ha yooɗa classe ndiren ha wuula mais sen jiidi yo wano haydara ala hakkude men classe yo won jam quoi parce que jandiren jindirden fof sabu ken gotum quoi ɗum wawi wurdude raɓo o kadi ko ma artiste aji jewtude nde mbawa nawde hunde dow il faut ko enen fof ndendi hunde jaaden hen e dow jaam voilà so classe yonti koye base rap gonɗen classe ndiren ha wuula jaw mbasen yaltude base o quoi sen jalti cadre o tan sa arna hen bonnat goɗɗum ko alano hen donc classe ndiren e nder cadre rap ha wuula sen jalti cadre rap voilà enen fof gondi ɗo ko jaam woni hakkude meɗen diwi to cikka tommiɗo ala to pikka tommiɗo pikkam e bunna artiste aji moɗon fof yo laɓɓino wawa ɗum cikkata ka artiste pello doga suuɗo yo je suis polyvalent no soleil partout nana e monde o réellement présent belende présent haalde e wasa ittata je suis intelligent ɓe mbima e Halifa dirige tout le temps classe mi yaɓɓuma kande yonti mi jaabuma sa bang fof koɗɗo ko émission baɗowo chaque dimanche à 20h sur la chaîne Rapplar Innovation mbaɗe abonné mbaɗon partagé Rapplar yaar yesso